assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on ñaganama Allah moƴƴere ɗo gonɗon en goni kala nder duude babadam he en jetti Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawde dokkuɗen mbaw koye fartan arde ɗo hannde filandore nde ɗo yewtere koko yowiti e joljole jamanu walla joljole e nder leydi meɗen Sénégal non jewten koko fati tourné économique manam jillu faggudu bo hooreji leydi ndi wona yuɓɓide e banggo rewo leydi meɗen Sénégal eɗen gandi dumunnaji ɓennuɗi e nder lewru mai ɓennuɗo ɗu hoore leydi yuɓɓinen jillu ban noon ko noon koto diwan Kaffrine Tambacounda de Kédougou kono ngol ɗo noon e nder lewru juin o fuɗɗi on ɗon jillu to banggue ha joni e rewo leydi ndi ɗum noon eɗen jaada e nder nden ɗon yewtere mo ganduɗa ko doyen Abou Samba Diop salamu aleykum. Waaleykum salam bari mi salmitima mi salmini a yeeɓoɓe Piindi TV kuuɓal mi salmini joguiɓe machine ngaji ɓe Allah jarama jarama ko noon tigui doyen Abou jewten koko fati tourné économique walla jillu faggudu bo hoore leydi ndi wona yuɓɓinde to banggue rewo Sénégal eɗen gandi oɗo tourné koko hunde heplani kono noon kadi no heplirani ko noon heewiri haala tourné économique won hen jiiɗum comme no tourné politique an analyse ma e nder jillu hoore leydi ndi e ono tourné économique. Moussa Ba jarama ko wawi wonde fo aɗa yettade beele ko jillu faggudu walla ko jillu dawrugol campagne walla ko nandi hen mbiyen kam jilluji ina nandi kono jiiɗa jillu Senghor 1962 3 Wourossogui sa ƴeewi jiiɗani jillu artani bandum nde Wourossogui fof mooɓi bo wallaɗe duwaji rewɓe yimoɓe welɓe wiyoɓe abiŋoji mbeya Wourossogui joguinoɗo la fof yo tellinel o wiw Senghor amba Lamine Gueye nden ko fitaji wonno kono ko jaɓɓugal jongal ko dokkal dimaɗi ko dokkal kala kada sifowani ko nandi hen jillu Léopold Senghor encore to Movia laamogo leydi Libéria e 1960 dokkal oto décapotable mo fedde jamanten itti hokki mawɗo leydi wadde jaɓɓuli jiida kono somi arti oga banggue mami artu beele koye mawɓe leyɗele ɓe walla koye jaɓɓotoɓe jiwmi ɗum min e nguɗo jillu ko mawɗo leydi duttiɗo e yimɓe muɗum ƴewde beele ko fonno ko walla ko yimɓe mum ponno wadde ko mbaɗi walla waɗani mawɗo leydi jaaɗo e nokku mo ganduɗa landa mo jeeya o yimɓe mum nani hen a paamodirani ina keewi duko ina keewi haala mawɗo leydi jaaɗo e nokku mo ganduɗa ko meeɗa wadde waɗi saabu Senghor so laamima Sénégal Allah ne wela ko wiyoɓe mbimi ina jeeya hen boni moƴƴi ɓe gonde makko o yalti o itti o totti Abdou Diouf ɓe gonde muɗum kamɓe lamin ɗum Ablaye Wade ɓe dotti ɓe lamin ɗum ɓe dotti kadi ɓe lamin oɗo Macky Sall kono ko joli ko meeɗa jolde so tawi noon yeehi ha hankanti ɗo ponnoɗa bismede teddineɗa pelle mbaɗama hen sukaɓe ne jaa banggue ɓene mbiya ala ko waɗa hankanti min tampi komin koyel ɓimo o nangam e nangam o ɗon ko saɗede wadde omo jogui hakke wawde huttade ƴewtoyade ɗum eɗen gandi ɗum to banggue noon jillu e banggue économie no wawi wonde ƴewde to banggue faggudu ndu holto yaata ndema ka awongo e gaynaka ka eko nandi hen e kono noon min somi ƴeewi eko mooɓi ko yaadi ko kanko mo leydi ndi yo Allah yaw ɓeyda sa ƴeewi ko fuɗɗi tourneji ɗi ko guila fuɗɗi banggue ga e Ndukuman haw faye diwan Dande Maayo ina wayno so tawi faggudu dañama henne won kadi ko wasa hen jinmi wiide bandiraɓe jaafomi ko dendagal jagorɗe gonnoɗo ɗo e nder temedere kala capanɗe jeetati ɗe liggaki directeur société ɗi hewɓe hen liggaki kamɓe fof ɓe jaade makko wadde ga kam golle nan darti ga henna kadi ɓe ganduɗa ko kañen goni suwaɓe o suɓinoɓe yaade ƴewde beele ina mbawi wallude mo ha daña sukaɓe fuɗɗiɓe weddade kaaƴe no kaɓa takke boɗeje ɓe peeje mbaɗaɗe hen ɗe ko ngaalu kewgu waɗa hen e yiyandam ngun ngaalu ina wawno wasde bojinirade meeting ngaji ɗi e ko nandi hen wonata heedi to banggue waɗata heedi ko jogoynode ko kanko sen dokki yew l'an 2013 conseil mo wanno toon to Matam o ko fodatnoɓe ko e ɓeetu e haala makko hanki e ko bandiraɓe haala ɓe kolli e nder temedere kala temeɗe ɗiɗi waɗama hen jinmi wiide manam waɗama wadde ko meeting ngaji ɗi ndendini ko soɓe ndendinino ɗum ɓe batti hen goɗɗum ma wodande jolɗe cukkaɗe hen so hokki yew en kaali ñande en hôpital mo ganduɗa komo Agnam o fodde milliard uji ɗiɗi milliard uji ɗiɗi wadde so tawi on hôpital woni milliard uji ɗiɗi milliard ɗiɗi goɗɗi mbaɗnoma département Kanel ɗiɗi mbaɗama département Podor ɗiɗi mbaɗama département Dagana ma hôpitaux ji dañe université dañe nokkuji keblirɗi dañe nokkuji jangguiɗi towɗi dañe wadde min ko ɗum jiyanmi hen kono wona tan banggue économie meho ko safori nafori fulɓe ne mbiya denowo guesa
ina haɓa e baaɗi hoto men makka so tawi baaɗi ƴeŋi tan kañum ne helata heen wadde ko njillu ngu ko njillu safono fof e yiyandam en mbaɗat tan touche seeɗa to baŋnge ha joni e julle surtout eɗen nganndi koye sumuji faya sumuji local te baŋnge jillu to beele aussi a sikkani ko jillu tan inde ko jillu faggudu wiya kono e wadde josé popularité beele ha joni keewal ngal jogino adal ngal ha joni ngal beele wona ɓeeta tan wonno a yirani hen ɓeeto quelque part e nder jillu he politicien kala ko waɗanma hayso jiimi koye maayo ɗo hannde ene juule ne ubboye so dañima waten politique ɗum hoto funtu ɗum hoorema Ablaye Wade adde leydi he sa yi joni e nder jeunesse ji he ni ko hen meeting ngaji mbatte neɗɗo o lelne o ko neɗɗo tedduɗo addane naggam o hokke naggam o jimɗo e mayɗo haali politique so yeehi ko wona mayɗo wasa haalde politique ko ƴewtade doole mum e ƴewtade wondiɓe mum e mbawkaji muɗum ɗum ko safono no foti ɗum wawa wasa wonde alay saago ɗum wona hen ƴewtade doole ɗe woni kalɗen joni ko nokkuji ɗi ganduɗa ko mi hokka yeewa ko wayno fof no woodi ha tengte dande maayo damga o walla nokkuji ga Podor ɗi yimɓe dilloɓe mawɓe dilloɓe sukaɓe kelito mbaɗini heewi alay saago yahano hoore makko kanko hoore makko ƴeewoya sababude heewi ko joom galle dañi kew ɓiyom afo hirsi gayi hirsi dabbiri ma adda dewlin adda ha heewi yatimmi hoɓe ñalde heege wadde heewi ko mawɗo leydi suuɓi yimɓe o hooliɓe o hokkiɓe jawdi yoɓe jaaɓe mbawa settinde bandiraɓe mabɓe wonno wayata noon jippade nde mawɗo o ɓeeta ƴeewa ɗum ko lawol wadde ɓeetu ngu ina jeeya hen d' accord koko yewti ha joni conseil président conseil ministériel mbaɗa toon hanki o kanko horejo lendi o arti pelliti kese koko yewti e darnugol hôpitaux ji ha e nder diwan ɗum Matam université kese ɗum ene jeeyano e doléance uji mabɓe par ce que won hen kaali ɗum ene jeeya hen omo ganduɗa ko Elage Baba Mal kanko ne o woytinimo ɗum e nder ɓe ganduɗa ko jeenoɓe ɗen ɗon pelle woytinimo e laabi e warti kanko horejo lendi e on ɗon conseil des ministres kono kadi e darnugol toon université woni ICEP on université koko yewti formation professionnelle ɗum ɗon wasde wonde annonce tan e yuɓɓino hay so tawi wonko waɗa beele aussi wasa won tan annonce affaire o no haalira ni wawa yuɓɓede no hannirta dans un délai bref e yiyandam wona wasde haalde nde woni ko feewani walla haalde nde par ce que ne heewi projet ɗi ganduɗa kalnude depuis e yaagol mum toon peut être sa yi ɗum ɗon fof hannde seppoji gaari walla gotel keewi peut être ɗum ɗon waɗano so tawi kadi goɗɗum haalama hen également il faut que wodra ko wasa wonde haal tan pour yuɓɓine no hannirta ni e nder beele daɓ eyyi so tawi ko wi ko joni l'année 2013 ko haalno ko ɓuuri 100% waɗama hen gasi omo jogui hakke eɓɓude eɓɓoji goɗɗe ko eɓɓude eɓɓoje ɗe hakkude eɓɓude nde e wadde nde foti wadde nde no foti waɗirde ni eɓe foti waddude ɓe woni saɗene nde heewi ko mawɗo leydi eɓɓi ha gasi ha laaɓi hedde dokkoteɗo marché o e suɓoye ko neɗɗo politique ko bandi men ko joom militaji wona mbawka makko tawa wona fannuyanke muɗum o totte kanko ne kadi o ƴeewoya goɗɗo o waɗa ɗum koyte ko sous traitance min nde mi hokkama maadi mi heeɓi kalis o mi wawa maade mi itte million ngaji sappo an da jokkit ɗon no waɗa saɗede e hokkude ɓe ganduɗa jogade joguiɓe halifaɓe joguiɓe joom kongi en yilade militant ji eko nandi hen kono hokkude mo foti hokkude nde foti hokkude nde no foti hokkirde ni so waɗama noon no wawi amnade ceerno Moussa so tawi ɗum fof waɗama ha gasi omo andi kanko mawlen ndi o humpaka hol bojji yimɓeɓe omo andi sababude ko fotino ummade gila koyte ko département ummade Dagana tan walla ummade toon ha yettoyi Gayana ummade Saint-Louis ha yetto ala fof université woni hen ɗum omo andi ɗum to banggue hôpitaux ji ɗi en paami ɗum ko goƴaji yimɓe to banggue laabi ɗi nan ɗon wiyetake noon ala ko waɗi min mi wiyata ala ko waɗi wonko o waɗi wonko o tawno o waɗaka o waɗi wonko o waɗi heddi ko neɗɗo sehata e yawde kono kadi mataw min mbiyanmi ko politique Sénégal tolnima e wullu meeɗa aybin dokkeɗa ƴatto teskeɗa mataw ko ɗum ha ganti goto fof ma wulla goto fof ma luuka yimɓeɓe gandi so mbaɗa noon keɓata ndimagu natti hebde teddugal natti hebde alaa sago yimɓe gulla yimɓe luuka wadde ko wi Wourossogui ko fadano ko wi Matam ko eko nandi hen ko haali ko e conseil de ministre eɗen jettamo noon kanko mo len ni saabu caggal fraysi o e jolfe ɗe o haali ko pulaar baɗɗo fayida mi fawi ɗum hanki ni yewta men haal miijo ma ɗum yimɓe cohlino ɗum kadi yimɓe ɓeydima famde wadde ko haala ko so Allah waɗi tan ɗum laatima maɗum ustu toake ɗe e yiyandal ko noon jagorɗe kewɗe jaɓɓi mum toon ene jeeya hen Abdoulaye Daouda Diallo ne woɗɓe hoɓɓe noon sen limti eɓe keewi machallah mbiɗani presque gouvernement ko moitié fof toon woni Abdoulaye Daouda Diallo e nder département Podor o suuti hen konngudi wondene kay oɗo saaha mo kalten Podor ala goƴa wonani occasion mo ganduɗa kanko Abdoulaye Daouda Diallo o okka ɓe ganduɗa ko population ɓesmu Podor walla ni ɓesmu ɓe ganduɗa Fouta taw ɓe mbawa huccidire hoore ndi contact direct ɓe on hoore mum anda holko woni caɗele Fouta ɗe Moussa kalten ko politique en kalan diine aɗa andi cippirteɗo meeɗa jabde wiide
kaari waawimi e nder digiral heewani on jala tan haa digiral kaalowo heewani wiide minen min mbaɗa nanngam o mboɗe tan kanko Abdoulaye Daouda Huudi minen ko maire amen koye commune makko jeeyami ko miñammo ɓattimi mboɗo yettiramo noon wonko o waɗi sinno maire fof wanno ɗum walla kala maire mbaɗa ɗum alay sago yette woni won jannginoɓe wonɓe e commune makko ɓe wona ministére yoɓata laamu yoɓani ko kanko ƴetti ɗumen omo yoɓa ɗumen won safroɓe rewɓe wonɓe e commune amen e worɓe to banggue cellal ɓe ganduɗa wona e laamu pawi koye makko pawi mairie o won gollotoɓe hen ko ganduɗa ko mbawani dañjude wonko foti dañde koye makko ummoto to banggue laabi ɗo jofti saabu en jii Macky Sall gajoɓe faade NUIT li fay salde fay demet ɗin laabi ko baɗaɗe hakkude ma o joktama wonko waɗi ɗum noon ko dawgol way noon so neɗɗo joli tan sago haalat kono ala foof hande département walla région mbiyawo komin keeɓi ko yoni min ha timmi min cohlani haydara ɗum ko haalande namdi tan ko nande wasa won nokkuji mbiyoji ha joni ala ko dañi kono Allah kadi kaldumi wona ha wela mboɗo andi wonko o golli ɗum mboɗo andi wonko o golli no yoga e mairie sa haalino maire goɗɗo kadi so eno golli tan mi haalat hade noon ko kanko kalda kanko mbawmi jabanade darde makko hen ina mantini e nder nokku ngu o waɗi hen doole makko o waɗi hen fodde makko jeerndi ha waala ngo kono fof dey hatta won wonɓe département Podor a yii nde mawo leydi ko wayno gamaji en e koye département Podor jeeya nde rewi nokkuji goɗɗi nan ɗon a yii won haɓoɓe tekke boɗeje nde gueɗe nde ay ha fandi hankkadi gueɗe sañce gueɗe naaɓe galano e programme en daari koye dow tali mbiya oto yaɓɓe mumen hakke maniɗe haaldude makko kanko Macky Sall eɗen jettamo no feewi o darti o wi kala waytande nde alda e fitina yo acce jomumen kaala yo kaɓɓu tekke so kaali o heeɗo kala ko wawi o waɗa hen wadde firtan mbimami ni ko darogol way noon kono wassa won goye goɗɗo département Podor wonko jiiɗi cuwata o dañde kanko noon wonko o golli e nder commune makko kanko woni mo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo noon kawa Abou koko yoyti ha joni e justement e on ɗon tournée économique seppoɓe ɓe également par ce que woni ganduɗa ko haɗaɓe seppude ɗum ɗon est ce que potano okke kamɓe ne fartange no mbirumni joni joni e namdata e wona e domaine Abdoulaye Daouda Diallo hayso tawi koye domaine aji goɗɗi ɗi ganduɗa nerviji ne kaɗa seppude en kaɗa ɓorna tekke boɗeje ɗum ɗon hol analyse ma hen aɗa andi tekke boɗeje joni ko lam Abdoulaye Wade haɗede seppade haɗede hollirde mette muɗum gonka e nder département walla gonka e nder région hen Moussa to banggue politique politique gadano o wayri wadde par ce que hay Macky on foti andude tout n'est pas rose toon on foti andude foof wona rose hayso tawi keewal ngal e peewal ngal foof no organisation ni donc ko holla walla ko yi ko toon peut être on foti andude caggal to wonko woni toon ko soomi ganduɗa taw ko rewani lawol walla ko fewani donc occasion fonande wonande ɓen ɗo kamɓe ɓe jiiya hen koye mabɓe nder on ɗon tourné aɗa andi mo jogui mawɗo goto e Mody Amadou Mody to Mombo ko haaliyanke mbimomi kaw ko itti Abdou Diouf e laamu o wi Abdou Diouf eɓe tan ko dow danki jooɗi yimɓe ne corta lootini corte gotol tan ha yani ne wiya no moƴƴi tan ha no lootini corte ha yani rew jooɗat tan ha yani mbimi Abdoulaye Wade ko ittata ɗum e laamu o wi Abdoulaye Wade darto koye dankine diwa ha danki heela yana jinmi wiide ko heewi ko neɗɗo wiya hoto yaato no feewi an jogui ɓeeɗo yimɓe an jogui ɓeeɗo yimɓe an jogui ɓeeɗo tawa yettotaki noon heddi noon ko dañde nde nde parti ji ngoodi normal no waɗande section no woodi sous section no woodi taw ko départemental régional militaji so jaaki ina keewi arde neɗɗo ɓaddi ɗumen kalda e muɗum ha donka famodirde e muɗum yawtina hayto fédération hayto secrétaire général du parti ɗum koto banggue politique mais guila PS hen ɗum ala PDS addani on banggue Abdoulaye Wade nde wi ko garnat wonta huɓɓu université so yimɓe jiiɗi yo mbat tekke boɗeje Macky ari ko hen jeeya ko libéral o wawa yaltude e ngol miijo Macky ari jokki hen wadde han gandi natti neɗɗo wona Podor nga e maire safranma ala coordination ala secrétaire général départemental ala régional ala naggam o ko a yiyat Macky tan keɓa ko jiɗɗa ko walla mbasa yidemo noon ka heɓde sa yiɗi yidemo kadi sa ari ha paale won jayɓe sisiɓe jagɓe goni ɗon ɓattiɓe mum ko saaha ko sa yeyanani walla a welnaki a wawa yidemo e ɗum ko saɗende wadde sukaɓe gandi mbawa hebde mo kalda e makko kankone o wawa hebde ɓe o haalda e mabɓe sona hono ni henna sukaɓe cuɓi ko wadde tekke boɗeje kolla ina mettini e makko kanko o dawa o haalda e mabɓe ko noon wawi wonde kono adan ina sadno kala jiiɗa nden so yimɓe gummi Dakar dewnuji men he dow e Gayga anda ko Congo
ina waɗe maison du parti mumen walla école du parti walla ha saba nangamo kono joni sa fo yimɓe jolo nana place de la nation hande nana aboni nangamo nana ceppa nana mbanni nana battani nder juɓɓudi ngoodandi ko hani yimɓeɓe ndewi ha mbawi yettade ɗo o wawa hankkante ittude ɗum kamɓe ɓe mbawa wasde ɗum so mbaɗa noon ɓe mbawa yidemo soɓe kalda e makko kono noon ko caktirten doyen abou koye namdal koko yowiti e indemnité hade men arta yogay e gueɗe goɗɗe namde ɗiɗi tan Macky Sall e nder ha joni walla président de la république Macky Sall e pellitte ɗe o ƴetti ene jeyani ɗokkugol ɓe ganduɗa ko joomen guure en 50 000 francs ɗum ɗon déjà peut être min point de vue ya d'incohérence kono wona toon paaɗen holno jiirɗa ɗum par ce que eɗen gandi kamɓene helifaɓe woni chef de village uji ɗi won gueɗal ngal ɓe jogui walla won aussi mbawa ko walla won golle ɓe gollata e nder wuuro he hol yiyande ma e on ɗon ngal ɗon pellital égal par ce que ɗen gandi Abdoulaye Wade a waɗi ɗum ɗo kanko holliɗo aɗa itti ɗum joni kadi artiri ɗum namdalam taw namdal jabotake namdal beele ko Abdoulaye Wade wino ko waɗi ɗum to banggue auto ji ɗi e jobdi ndi ɗum ko namdal mi yiiɗa luggikinade ɗum jino wi tan ko aduna yahata kono waylo won heedanɓe laamu e nokku ene mballa laamu tawa laamu tinani ɗumen walla tini ɗumen nafani ɗumen donc jinɓe wiide ko mawɓe leeɗe ɓe e joom guren ɓe ɓe jaa hen yew o hande ko kala mbiyaɗo ko jommu o gonga commune aji ɗi gustidole yimɓe ɓe wonti leeɗe ko nandi hen kala mbiyaɗo ko jommu o hande so koɗo dañama wiyete ko ya galle jommu o so laamu ala yo jippo galle jommu o sono waala yo wal galle jommu o so tawi sefaɓe gari nawe galle jommu o hen say so tawi wona éliman nawe hen éliman e ko nandi hen tawa kanko mbaɗaɗo jommu o laamu haaki dañal o laamori ko poɗɗo laamade hinde makko e yettode makko no laamo cuuɗi mabɓe kono ala ɗen doole a jommu o ko notteɗo ñande foof pewnugol kayitaji sous préfet noddi hande ɗen pottoya to tawa ala ko jogui hay hunde gaga ɗum mawɗo leegal walla jommu o ñande foof so yimɓe mbaddi haade mon yaade laamu ko masloɓe ko yahoɓe jamma ko welditinoɓe yimɓe ko waɗoɓe wonko ɓe mbaɗata min mboɗo yaadi ko wi omo wannaɓe ko o waɗa ɗum o wadda fuɗɗinoma ha fonna auto ji ko nandi hen ɗin cayti jaawe banggue goɗɗo ɗin ɗon auto yi wonko ɗi lomtono par ce que won ganda guure ɗe ganduɗa ngalano ambulance uji so tawi debbo ene hepto walla debbo ñawi walla cukalel ñawi walla hunde heptima ko on auto chef de village ittiteno nawire jomumen hayso tawi dumunno juutani kam peut être won kadi ɗum ɗo ɗum hen no firti wadde so ɗum ni kadi artima wonto ɗum heedi eyyi aɗa andi hande mairie ji ɗi auto ji gonɗi e commune aji ɗi ko ɗum koko darde majji kono kewɗe majje hande kala dokkaɗo ko jomum ummima toon nan ga e Dakar addi auto heeɓi ga jooɗima walla ne waɗira jeeygu mum ne waɗira goɗɗum auto ɗi ponno ko wallita ɗum ambulance uji gonɗe e seeɗa dispense uji ɗi ponno ko wallita ɗum wadde so joom guren ɓe dañi ko way noon ma waw walliddeɓe to banggue caɗele safuji ɗanle janayi so jaam e jaam ɗum foof hakkude guure guure ɗum koko jolata ɗum nan ɗon ɗum koko fonno wonde so tawi auto ɗi ngalani ɓeɗon so tawi dañi hayso ko ujunnaje sappo ma wonko wallitiɓe te mboɗo yaadi hen mi wiyani laamu na nanna kalis ɗo wona ɗo fotani nannude kono wonɗoɓe nannata kalis taba nannoɗe ɓe joom guren ɓe ɓoyri ɗum laabi sappo kono noon kawa bu namdal walla doyen bu namdal cakkitingal tan koko fate seppoɓe walla haajoni haaɓoɓe hakkude taw kamɓe foof gondi koye landa goota namdal kay woni holko wonduɓe e landa goota kaɓat hakkude mumen Moussa Oumar Bare ɗon ko namdal manggal no feewi ko namdal manggal no feewi haade maɗa toon mi wiya ɗon cakkitortomi ko juɓɓude dawrugol leydi Sénégal ene jogui waylo nden ko leader ji woni ardiɓe landaji tan puntanno militaji kutoro ɗumen mbaɗa ɗum unugal janal unire werle hande militaji wotoɓe pini dañi pinal manggal kañenne arde Moussa Oumar Bare mbiya koye ma gondumi keeɓe hunde janggo mbiya koye li gondumi ɓawa janggo mbiya koye Ali Fall gondumi janggo koye Samba gondumi koye Demba gondumi kañenne dañi peeje wawde wadde funtudeɓe hande o ñaama koɓe jogui ko kadi mbasa hay wotandeɓe ɗum en jii ɗum sinno kartal ina ko kalis no waɗatno Abdou Diouf iwata ɗum ala ko waɗani Ablaye Wade ko milliard jowo yimɓe he kala nde o addi yimɓe keeɓa kalis o ñaama haala mbiya koye mami gondi gooti liɓimo ɗum Macky Sall faami ɗum ina andi ɗum heddi ko holno rentorto ɗum to banggue noon militaji denduɗi parti goto haare mumen nden ina yorno seeɗa ina samorno seeɗa nde wonno waɗoɓe politique kaɓata lourdat kono hande ko gañgu natti hen hande ko gañgu bongu natti hen mboɗo heewide mawɗo leydi o yo hatto gila wawani kono mboɗo sikki fuɗɗima wawde so mawɗo leydi wawani deñude militaji mum ala dañowo militaji so tawi milita hulani walla directeur hulani walla ministre hulani mawɗo leydi cuɓiɗo ɗum o yo mawɗo leydi ƴewta hoore muɗum doole mum goni koye ittede
ɗum woni ko jiiɗen e nguuɗo laamu yo mawɗo leydi ndi ko goonga yo teddin yo hoomo yo wallit kono yo ne sababude bonande waɗora koye makko artata yooɗani so tawi joni lande makko o kanko ene jogoye fondude lande goɗɗo enen ken ɗiɗo ɗen gone wuro eɗen koye lande o jeeɗen ɓe ɗiɗo gondani e meɗen enen ɗiɗo sen kaaɓi a fooli kam janggo tan jaade ɓe ɗiɗo maɓe poolen min ponnoɗo walludema o an aɗa foti jingandemi eɗen kaɓa e worɓe so tawi ko enen kaɓata sen kaɓi doole men gusso ɗum ko haqqille bonɗo no feewi nden no wanno kono courage ɗi nden ko animation yo parti ɗi yo jirwu so jirwi ha gasi a yiyat ɓe kaɓa ɗo ɓe dugde ga so ɓe gayni ɓe potta otal mbi wallahi nde potta ñanden nguy nde potta jum ñanden seeɗa mi wama ala seeɗa mi gañima ɓe dokkude juuɗe so ɓe gayni ɓe jaaha kono hande ko gañamtumagu woni hen gañamtumagu monngu ko leñamagal ko kinde ko diwan yankagal mi yiɗa ya won a wonata ina jaranima hunde foof wadde eɓene bonna woni mawɗo leydi ndi omo andi noon o leeli hartade so a waɗani hen kuugal koko ɓeyto bonde landa o natti wonde landa koko ɗakkodirano landaji ɗakki hen goɗɗi ɗakki hen so tawi kamɓe kadi wonnoɓe hen ɓe donki famodirde ko jeten cuuɗi men hande ko e cuuɗi goɗɗi hande yimɓe ne dawdiri ina mbawdira so neɗɗo ne jogui doole Moussa Oumar Barry aɗa ya cuuɗi moon hoto ƴettuɗo ɓe gona fulɓe hoto ƴettuɗo mbiwuji hoto ƴettu fiyoɓe yimɓe ganda joguiɗo teddugal cuuɗi mumen sono yana ara ko bandu men yaada e bandu men sa gollima cuuɗi moon jaan kadi yiili o haɓeteɓe aɗa ƴetta yimɓe woɓɓe wawoɓe yimɓe aɗa nawa ɗumen sippirteɓe ɗo tan bugotoɓe yimɓe ne piya wona gonga ɗum koko soofi e gueɗal keddigal ngal mboɗo wiya bandiraɓeɓe politique ne boni baldi ɗo wiyata basin inde Allah ɗo wona ɗon wiyata alhamdoulillahi woni message ɗon paami yoɓe ndento politique ɗo wiyata basin inde Allah ɗo wona ɗon wiyata alhamdoulillahi na ayma wima koko heeñi yata hay ndiyam waɗa ɗon duuɓi ɗini ina ayma wiya ko duuɓi ɗi waɗa ɗo yawta anduɓe feeloyankagal politique ɓe mbi sa yeehi ha janggi ha ɗamanima a gayni politique fof a wawi a ara yangue ɗo politique waɗata yangue sa jeeyaka e duñcoɓe a jeeyaka e feccoɓe a jeyaka e duñcoɓe a jeeyaka e defoɓe a jeeyaka e feccoɓe ina wawi taw ko an watte cakkude tawa anda wadde yooɓe ndento politique ne heewi boulet baglet e gueɗal keddigal gongal e nder hen ngal yooɓe ndento awde gañamtumagu e enɗemeje ɓe taƴa enɗemeje ɗe yooɓe ndento ɗum sababu nde kala ne goppumami ndewma e neɗɗo goɗɗo hayso haalani ɓerde makko metti ɗum tan yoni ala noon ko haali ƴettoje ɗe e dukoji ɗi gueɗal keddigal ngal ko haareji mbaɗannoɗi nden ɗi e dukoji mbaɗannoɗi ɗi hakkude Senghor en Lamine Gueye en Mamadou Dia en Ibrahima Seydou Ndaw en Aboubacar Kane en ha ti Waly Jojo Ndiaye en hakkude maɓɓe maître Abdoulaye Wade en woɓɓe waɓe noon e banggue politique hakkude Moustapha Touré en e Kane Ali Bocar en Aboubacar Kane en e omo ganduɗa ko Samba Defa en on saaha réseaux sociaux ji ngala film aji ngala hande daroɗa aɗa ƴetto neɗɗo o daroɗa hande aɗa hollira bonande aɗa haala musiba ma dango dara iwani yooɓe ndentoɗen gueɗe militaji ɗi kadi yooɓe tinno ɓe ganda hol nafannoɓeɓe guila hanki tawi wona hande hoto liigu koyngal woppina liigu junggo liigu koyngal hoto woppina liigu junggo a jaggi ɗum ko pulewal awoɓe jafoɗa a jaggi andi nguɗo liigu ngu jagguɗa ngu ko sabtu ko sendu ko betto e ko nani aɗa kam ko liigu ngu jagguɗa aɗa nafoye mum e ko nafata a yaɓɓi hunde less a nanino dilla a sikki a woppi nguga liigu a jaggi ga tawi ko faabu tawɗa walla tawɗa ɗon ko duddu ko ɗum nafanma a wasiga yo militaji ɗine hande koye crise wona ko gonga Moussa Oumar Barry ma won neɗɗo ittude hande ujunaji ɗiɗi tottuma goppa neɗɗo ma mo ndewnoɗa hanki o gaya makko wiya ala gaña goɗɗo wima aga hokkuma ujunaji ɗiɗi o wona an a wasi o wayte a fandinta oɗo yo militaji ɗiɗi jogo ndimagu ɓe jogo teddugal ɓe ganda hol nafowoɓe e nafnowoɓe e ballunoɗoɓe e teddinoɗoɓe guila ko jolani ko joli won dañi hande temedɗi tan e ujunaji ɗiɗi dañi poste ina fiira yimɓe ina ƴetto yimɓe ina wena hebta yimɓe ina hoyna yimɓe yo mawɗo leydi ndi Macky Sall salla ɗum merci beaucoup doyen Abou Samba Diop ko message faade ɓe ganduɗa ko militant ji en tout cas ko message baɗɗo fayda ɗum en jetti en jaari dendagal si yeeɓiyankoɓe ayaw pinti ɗo min kada ɗum doyen Abou min calima prochainement inchallah a jarama bay merci beaucoup on jarama ha saha goɗɗo e mbawi gondi e nder yewtere moɗon